Assalamu alaikum. Atiyake de ontigi hande no woni muy nervioso. Wallahi lam woni muy nervioso o nouvelle ko mi hendi do wonande mabbe jonniti o do kadi gonga. Kono wallahu almusta'an. Ko mi wiyata ngenen fulbe ben wattene yila. Iden woni fendo en danger. Goddo holli fala kama hollo afala kama yeso ka o fala kama no. Goddo holli fala kama few hollumo afala ka hay fala dum c'est très simple ten wadan goto hande kan na fi agal iwen kapita hoy iwen kapita hoy bebe fala ka e be sudora c'est dommage wallah enen hiden yurmi hande ka jeeden don e ala dum droit ka jeeden don e ala dum kongol. Hande en wonti étranger be leydi Guinée. Hande en woni lametebe kombe de siècle lutirte niene. Duubi chapande jeego miden lama. Jodi kadi plus duubi sappo e nay kadi. Titay dun do o do juuti balde. Bay constitution sans ama joni ko 77 ans en yi. Do en def duubi jeddi kadi. Sallallahu salam al afia. Ko mi wiyata en jogondiren fi Allah yidindiren wallindiren surrindiren si pullo ari hollima ande amardo wallumo joni ndare hande be warabe do dun do konto dun jijoite haynuko be bonnanabe do magasin ji mabbe ko hombo rambusata ben hay goto be fellabe woni kalaptane ko hombo nyawdata ben. Ko du'a wadama kono mo hulata Allah no buri Allah hulbinade no be wi'irta no ande be fellabe do no wali bobo hoy wara koy ko hombo jizata be wadube dun wobbe no nanga korji mabbe din ha yitaka Allah ande no yurmi. Yurmi kono yo bandiraabe amen lillahi wa fillah jonnite jama on teddungal jonnite leñongal teddungal fi Allah goddo holli fala kama modi haysiko milliardaire hollo afala kama ankati goddo holli fala ka leñol mangol hollo afala kama ta jodo ndara intérêt personnel mandaro ko aroyta kon ndaro ko aroyta kon yeso. Acciano minon hakke wallahi taway no yurmi ko moni wolde kon ko iwri ka bernde an e sonja e mettende ko wonden e wadede ko ndare dun do kadi woniri ni do kadi duubi jeddi ko en sabbo no gasara do dun on tigara mayino ande menen men sustaya de Guinée wallahi men sustaya de Guinée Allahu musta'an